weltaare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique takkusana yoni to ɓokki jawe ndulmaji sincu bamambe kayyara tohomaje ko on waktu yoni ha to kay hayɗi e ko taari ɗum kala ene jeeya e gardidi kabaruuji men ko fate banggue ɓeydugol cogguji nebama sukara maaro e ko yaadi hen kala laamu leydi sénégal batu jagorɗe hanki holliti ƴetti hen peeje mawɗe gam dartinde ɗeɗo hen gueɗe kala to leydi mauritanie fedde rewɓe kañumenne hanki kolliti metti mumen to yeeso galle lamorgo ɗo ko fate banggue ɓeydugol cogguji guura e nder leydi mauritanie to leydi mali bamako yiide butela gaz hannde ne satti no feewi ɗum ko caggal nde fitinaji mbanno ya gara dognoɓe camion ngaji hakkude leydi sénégal kam e leydi mali to guine konakiri de laamu ngu konde yimɓeɓe duttito e butelaji gaz goppa ƴulɓe e leɗɗe kala gam rende taaridi mumena to leydi côte d'ivoire goto animateur taw kadi ganduɗa ko télévision télé radio kam tigui yowa kene foto wonde capanɗe tati ñalawma ko fate banggue émission mum taƴanama hankine lelo hitande kaso ɗum ko caggal nde bismi goto bannoɗo viol elle o ɗeɓi ko heedande ɗum kabaruuji mena mana wena toon to Togo kame Congo Brazzaville ha fayma toon to France kame États-Unis d'Amérique ha toon to New York walla toon to Afghanistan musidɓe tedduɓe woto goɗɗe joni jañoɗeno أعوذ بالله من الشيطان الرجيم الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون صدق الله العظيم Ɓataake jam gondaɗo Amadou Ifra Ba to ɓoki jawe Boubacara Ifra Ba to Walela Mamoudou Sy to tohmaje Aissata Sy to Kayyara Kumbela Saydou Ndiaye ko nene moma duttiɗo Rugiyatu Ousmane Ba ko joom suudu moma duttiɗo to ndulmaji funeɓe Oustaz Abdourahmani Sy ko mawnuma duttiɗo to ndulmaji funeɓe Lamine Ba guiɗo pulaar to oyema Gabo ko keynuma duttiɗo ɓe ndendi kamɓe kala ɓe ngullo dendagal bandiraɓe julɓe kala ɓoki jawenaɓe ha faynma ndulmaji funeɓe ndulmaji dembe e dumga wuuro alpha e ko taari ɗum kala jaltugola aduna ɓiyiɓe hen banggue joom galle mabɓe hen banggue miñiɓe hen banggue keyniɓe hen banggue biyetenoɗo Abdullaahi Saar yalti aduna toon to ɓoki jawe wira alhamisa hannde o toon to ndulmaji funeɓe weltaare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique gardugol ceerno habous diallo e nelda duwaw dendagal a ɓesnuma ko kala nde jomiraɗo yurmotomo yafomo nannamal janna kanko e dendagal mayɓe julɓe kala yettindo hen ɓattake o ko musidɗo men Lamine Ba guiɗo pulaar taweteɗo to oyema Gabo mo foyre ngendi Ɓataake jam gondaɗo Mariama Sy to kay hayɗi Mamoudou Sy to tohmaji Kumbela Saydou Ndiaye ko Sy to tohmaji Kumbela Saydou Ndiaye ko nene moma duttiɗo Kumbela Saydou Ndiaye ko nene moma duttiɗo Oustaz Abdourahmani Sy ko mawnum duttiɗo to ndulmaji funeɓe Rugiyatu Ousmane Ba ko joom suudu moma duttiɗo to ndulmaji funeɓe Ramata Ousmane Ba to Sinthiou Bamambe Amadou Ifra Ba to ɓokki jawe Ousmane Ba to oyema Gabo ɓe ndendi kamɓe kala aɓe ngullo dendagal bandiraɓe julɓe kala ɓe ndenda sunare e dendagal bandiraɓe julɓe kala jaltugola aduna musidɗo mabɓe ɓiyiɓe hen banggue joom galle mabɓe hen banggue keyniɓe hen banggue miñiɓe hen banggue mawniɓe hen banggue biyetenoɗo Abdullaahi Saar yalti aduna toon to ɓoki jawe wira ñalawma alhamisa hannde o toon to ndulmaji funeɓe weltaare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique e gardugol ceerno habous diallo e nelda duwaw dendagal ɓesguma ko kala nde jomiraɗo ɓeydata jurum mum e makko kanko e dendagal mayɓe julɓe kala yettindo hen ɓattake o ko biyeteɗo Ousmane Ba taweteɗo to oyema Gabo
ceerno jibisi ko wittiyanke ko safriyanke safruji fina tawa ceerno jibisi ko jaadindo ɓala walla danawal kala laaɓɗo reedu malaɗo wuule ceerno jibisi ene safra rafiji kewɗi ɗi jiida ciirol omo safra wonduɓe kista fibroma dogam sitta rewɓe ronkuɓe sowade e rewɓe ɓe darata kala ceerno jibisi ene safra worɓe usraɓe goragu jippiɓe e leeso ɓe manimumen moƴƴani e yawɓe yandinde kala ceerno jibisi ene andina dendagal kilineɓe mum wonde o heeɓi leɗɗe kese pula jaaduɗe jamanu kadi omo jogui leɗɗe siroji pewnaɗi bawɗi neldede kala nokku e kala leydi jomum woni ceerno jibisi ene jogui leɗɗe fannuji ɗiɗi hen fannu goto sa ƴetti leɗɗe makko fodde sappo e tati rafini yaltayma ha laaɓa fannu goɗɗo sa ƴettiɗe leɗɗe fodde sappo e jeenayyi rafi ene yaltayma ha laaɓa ceerno jibisi ko laaɓɗo reedu malaɗo wune base makko ne tawe nder nakshot lamrugo leydi Mauritanie sara jeere nettita kala taximan walla kala chauffeur mo mbiɗa yo holle base ceerno jibisi ma holle hano hannirta ni ceerno jibisi ene jogui base mum kadi ne tawe to leydi Mali woni toon ko miñi ko ene wiye Samba Sy on noon numéro muɗum ko 00 223 90 22 94 71 ceerno jibisi kañum numéro mum téléphone ko numéro 47 22 80 84 ceerno jibisi ko laaɓɗo reedu laaɓaɗo listihara so wannima listihara cikkata mataw koye nder ɓerde ma o hooɗi ceerno jibisi ne wiya dendagal kilineɓe mum yiɗi waɗnede listihara ɗaccata ko indema inde nene maɗa omo wiya kilineɓe kadi noddoɓe kala saaha yo mbaɗ insisté wona salade yo mbaɗ insisté tan ma hemmo hano hannirta ni ceerno jibisi ne wiya dendagal kiline mum aroɓe yo gaddoro nokkuji mumen to mbaɗiri safaruji mumen ceerno jibisi komo Allah luɓi hannde Ganndal mbadden dando faade makko kettode kabaruuji mon e ɗemngal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. Jam nyalle mon musidɓe tedduɓe naasaande ɗiɗi siilto hitande ujunnaje ɗiɗi e nogase goho yonti kabaruuji men e ɗemngal pulaar ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo mon guiɗo mon sehil mon Sar Abdullaahi Saar to karallagal Weltaare TV helle mum YouTube ko musidɗo men Saydou Abouba no mbirunoɗen gardidi kabaruuji men gam teskede ɓeydogol coggoji gila e nebam maaro sukara hay ko fati banggue jamde e ko yadata hen kala ne ɓuuri ƴellitade oɗo saaha mo gonen leydi Sénégal e ko taari ɗum kala jeeyi sababu jaydeli kewɗi ne garta hen yimɓe hewɓe ne kollita goytali mumen kono kadi batu jagorɗe hanki hoorejo leydi holliti peeje mawɗe ƴettama oɗo saaha ha tenti ko fati banggue yoga e taxuji kewnoɗi fawede kala ɗo wonno sappo artire ha joyyi beele kadi yimɓeɓe mbawa yitade en koye men caggal oɗo hen boroso peejo e nder windere nde kala jeeyi sababu piriji windere ɗi kala oɗo saaha mo gonɗen koko ɓuuri ƴellitade jagorɗo kalfinade ko fati banggue jeeygu holliti kala ɗo wonno sappo ma artire ha joyyi ha gueɗe kala ɓuura wawde newade ko fati banggue dawrugol ko fati banggue dawrugol moɓodiral landaji lundo yinnoɓe wadde hannde pottital mumen sanga 16h ɗo kalaten toon to cité business cité business ne tawe VDN tawe e VDN ɗum noon yinno wonde nde konnguɗi no wonande no jaydeli kollirno ko PDS pure taxaw kono ne kadi Pastef PDS comme Abdullahi Wade pure comme Serigne Moustapha Sy taxaw comme Khalifa Sall Pastef comme oɗo hen woni Ousmane Sonko ko wona ɗum ko noon ke subaka hande o
PDS yaltini communiqué mum e wiide wonande tafsir coy ɓe kolliti kamɓe ko wiya wonande PDS ma tawtoya wonande Pastef beele kamɓe kala ɓe mbadda jungo e faandu ngam ƴamoyde sumgoji hitande ujunaje 22 ko fate banggue mairie ji ɓe kolliti ɓe tinani ɗum tene kadi ɓe ciifani nden sifande hewɓe jayde noon garti hokko jeeyi sababu ɗiɗo hen dumunnaji kala aɗum haale kamɓe PDS ɓe meeɗani yeddude ɗum holko jeeyi sababu ko oɗo saaha joni ɓe kaytinta ɗum ko wona ɗum ko noon ko wayno pire kame tahaw haye Pastef kala ma jooɗo ngam ƴewde so tawi ene mbawi waddude jungo e faandu ngam folde yoga e nokkuji beele wawa dañde mairie ji kewɗi e yoga e nokkuji caggal oɗo dumuna kala hannde woni e Sénégal tan ko dawrugol ngam gembade ƴamoyde mairie ji e nder leydi Sénégal joni koye Sénégal keddoɗen garteten koye oɗo hen accident musɗo bannoɗo ñalawma hanke o walla ni mbiyena jamma hecci hanke o jamma hecci hanke o accident musɗo bannoɗo toon to Fatick taw ko bis goto giwnoɗo Dakar kam tigui yannodiri e camion goto ha ganduɗa waɗino yimɓe jeeɗiɗo mbasen pittali mumen kene foto wonde no gase ɗiɗo neɗɗo dañino gañade hen ko wona ɗum ko noon ndeɗo e limore ɓeydima yimɓe sappo mbasi hen pittali mumen wonande e ɓen gañinoɓe jagorɗo mo leydi Sénégal to banggue cellal ɓalli arti e hollirde ko wawno wadde e kala subaka so huccidde ɓesguji leydi kala andinaɓe oɗo hen boros ɗo yarata e nder leydi Sénégal ujunnaje ɗiɗo temedere capanɗe jeeɗiɗo e joyo woni ƴewdaɓe tawane jogui oɗo hen boros ko capanɗe joyo e jeeɗiɗo en jeetato ko memodirnoɓe e joguinoɓe oɗon ñaw capanɗe nayo e jeenayo ko rabaɓe anda ka raaɓe ɗumen temedde tato e capanɗe joyo keeɓi cellal mumen capanɗe tato e joyo oɗo saaha ma ballite e fofandu kene wona yimɓe jeegomo mbasi hen pittali mumen accident bannoɗo ñande 15 lewru août mayduɗo hen ruton to Kaolack e nder wuuro ngo taw ko camion goto malinaɓe ha yabɓi yimɓe nayo mbasen pittali men hen goto ko taximan goto ha moññi e nder taxi muɗum ñalawma hanke o darima e yeeso suudu ñawore o taƴanama omo lelo duuɓi 4 e kaso omo yoɓa amende tekkude no fewi ko wona ɗum ko permis makko koko tetta ha laaɓa siftinde on oɗon camion malinaɓe taw kadi ganduɗa ko perinoɗo yimɓe nayo ha mbasi pittali men addino caɗele ha sukaɓe hewɓe jeeyaɓe to Kaolack jippi e booli keeli yoga e camion ngaji malinaɓe mbaari laabi ha ganduɗa ɓen malinaɓe taweteɓe to Diboli kañumen dañino barde lawol ha kadi wonande camion ngaji Sénégal naɓe ɓennude jeeyino sababu jagorɗo jeeygu walla jagorɗo yangara mo leydi Mali waɗino jillu mum e nder leydi Sénégal ha ɗin fitinaji mbawi ñippede tana baɗɗo toon to hôpital Abbas Ndaw ko debbo goto kam tigui jibini toon caggal nde o jibini noon guiƴiraɗo yaltano ɓe ñoƴƴano ha on guiƴiraɗo wawi yaltude jim jeeyi sababu ha o yalti aduna kanko on debbo leelani tan ɓinguel ngel o jibini ngel kañumne ko dewel ngel ne kañumne yalteɗo mbiye tan yimɓeɓe mbawi rentade no fewi ko wiyete yebade neɗɗo so jibini ne foti toppitede guila ko yaltata e mum ha laaɓa ha wiye cerde tawno kala ko wawi heddade toon ene wawi bonnande joomum bamnum debbo wonande on debbo jaltuɗo aduna oɗo saha o erima docteur eɓe taweteɓe ɗon ɓe nde mbawata laɓɓitandemo ko ɓuuri yawde ɗeɗo henna gueɗe no jaaruno oɗo henna gorko wiyete ko debba kam tigui ƴamno yidde dañde debbo ɗimmo ko wiyete lembela nden wo resi on waddi ɗum wonɗo yaano noon mataw o arti ko jamma kirɗo seeɗa nde wari ha sara demal suudu wonande joom suudu makko ɗiɗi ɓe lew o nani noon gorko ne haala nder suudu debbo to gorko ne jalane haala ene woni toon ne jala ene haala ne fiija caggal nden o fuggi bafal ngal tan on gorko noon diwi ko fallantere ndeke yonde ko Mouhammad Ibrahima Sow ɗon tan diwi fallantere dogi ndeke acci téléphone mum dow leeso debbo nde uddiri bafal gorko o naati tawi ɗon téléphone o kono noon téléphone o ne koda ko wona ɗum ko noon kanko debbo hollir hen mette makko no fewi o hocci bagage makko faati galle mabɓe caggal muɗum noon gorko o nabti ko teŋe muɗum holliti teŋimo
ko temedere e capanɗe nayi ujunere debbo noon yeddi ɗum hamimi leydi wi o teŋi ɗum ko capanɗe tati ujunere oɗo saaha dossier maɓɓe ne tawe to tribunal mo Louga ñawore maɓɓe ko ɗiɗi lewru novembre ɗo tan e lebbi ɗiɗi walla ɗo tan e lebbi ɗiɗi so jomiraɗo hoddiri ko fate banggue ndiwowa ka leydi Sénégal Air Sénégal fuɗɗi yangara mum hakkude Dakar New York ɗum fuɗɗi ko jamma hanki o ka tigi ka iwi ɗon ɗo Dakar lamorgo leydi Sénégal bowal laɗidi woƴe ngal Blaise Diagne ɗon tiga ka jolni yimɓe ha heewi aka fewi toon to New York fuɗɗima kala yontere laabi ɗiɗi e nder kala yontere ko noon hewɓe kam e koreji fulɓe kollitino wonande yidde mumen ko laanaka nde ka wattata haalede fulfulde e nder makka ɓe jilnoma signature uji kewɗi no fewi eɗen ero tan laamu ngu nde wawata kañumne uddidde noppi mum hetto wonande ɓen ɗanniyankoɓe ha tenti to banggue fulɓe banne ko jiiɗi waɗanede so tawi kay ko nande ɗemgal mumen e nder wonande laana ndi wowa ka leydi Sénégal ene weltina jowmen no fewi ko fate banggue éliminatoire coupe du monde ton to Qatar hitande ujunaji ɗe nogas e ɗiɗi Sénégal hanki moƴƴi no fewi wonande Togo hayso tawi woni Togo waɗino ñalawma njuulu kame sadak ɗum wonno ko alet jewtuɗo hen noon toon to Lome ɗen gandi Togo woni toon ko diineji tati diine Isa iyankoɓe e diine l'islam ene wondi e diine tawruɓe bamumen ngala diine ɗi diineji tati goni toon kamɓe kala ɓe moɓodireno mbaɗi sadakuji e njuulu gam yidde folde leydi Sénégal kiba noon ko leydi Sénégal moƴƴiɓe ɗiɗi e ndiga to bowal laɗidi woƴe ngal Lakdior toon to Thiès bi gadi ɗo ko Sadio Mané bi ɗimmo ko Abou Diallo gandon jalluɓe naati équipe Sénégal ko on makki hanki deuxiéme bi o to leydi Mauritanie paɗena mouvement to leydi Mauritanie taw ko mouvement fedde yiɗɓe potala to banggue ñawoje e ko banggue ndimagu leydi ndi kala ɗum ko caggal nde mbanno mawɓodiral mabɓe nayi lewru août sara galle lamorgo ɗo ɓe garti ɗon ñalawma hanki o gam hollirde mette mabɓe so tawi a hocci pañe ma aɗa fayi jeere haadema yettat tawa ni an ko joguinɗa ko gasi ha laaɓi taw hay linguel a sodani caggal teskede kala ko memɗa e marchandise hannde e nder leydi Mauritanie memota kono seeri ha ɓurti e wiide ceɗɗel mbayi yimiyanke ngana ene tawtora wonande ɗiɗon seppoji hanki ɓe erima hoorejo leydi Mauritanie nde wawata darade hen batu jagorɗe hanki leydi Mauritanie kene wona jonte ɗiɗi jowanoɗo hanki batu mum ɓe garti hanki batu mum hoorejo leydi ndi arti e erade gouvernement mum oɗo saha nde wawata darade darde fayidinde no fewi gam haɓade ɗiɗo hen cogguji ɓeydiɗi ƴellitade e nder leydi Mauritanie ko wona ɗum ko batu jagorɗe hanki gouvernement mo leydi Mauritanie holliti ma darno prix taw ganduɗa prix on nototo koye inde hoorejo leydi ndi ARTS ko fati e banggue ñeñal kame pinal e ko fati banggue moggi yankagal e musique kala ɗe mbiya tan leñol fulɓe ndentoɗon guila on keedani hen caggal Adrar info jagorɗo kalfinade gueɗe caggal leydi weltanaki hay seeɗa discours jagorɗo mo leydi France caggal leydi ɗum noon ko caggal nden holliti wa yoga e région ngaji ɗi leydi Mauritanie oɗo saaha waɗama diidola boɗoyol gam teskede kul holi ko fate banggue l'organisation état islamique ya taw natani toon kono kadi ɓe kolliti kanko on jagorɗo mo leydi Mauritanie tugganma guila hitande ujunnaji ɗe sappo e jeenayi ha yettiɗo nden ka leydi Mauritanie no wano ala kala ko usti hen haydara so wona ko ɓeydi ɗum noon ko haali ko natani noppi hay seeɗa CICR ko catala ko fate banggue vaccine o wala ko fate banggue jawdi daridi ɓe puɗɗi campagne mabɓe woni croix rouge ɗum noon oɗo saaha temedere e cappa temedere ujunnaje joyya taw ko famille oɗo saaha winditama beele daabeji men mbawa vaccinede ko fate banggue ñabbuji beele reena wonande ɗen daabeje yoga e ñabbuji caggal Mauritanie ne heewi vaccinde ko fate banggue daabeje e kala hitande so tawi oɗo saaha yonti to Mauritanie kedora joni to ɓooli garnoɗi to nder leydi to winditi ɗum holliti wonande neɗɗo goto wasi fittan mo yooli koye ndiyama toɓoji toon to kanko sa hollitama kene foto wonde potoje 5 kuura kañumen tigui woni ko yani galleji jonɗi jani toon kene wona baali nogas mbasi hen pittali mumen jagorɗo pinal kame ñeñala kan woni tambiɗo konngol laamu ngu holliti wonande o yeddi ha mimi leydi yoga e konnguɗi biyaɗi jokkodiral hakkude leydi Mauritanie kam
e leydi Israël o wi ɗum wodani hay seeɗa meeɗa kala wodde kono kam yogay jayndeli mbindino ɗeɗon gueɗe catal tambingal ko fate banggue nguura leydi Mauritanie ɓe jeehi toon to kiifa ɗum ko ñalawma hanki e gardugol Fatimatu Mittu Khatri ɓe kolliti toon kene fotto wonde capanɗe jeetati e goho petit projet woni koɓe darni toon temedere capanɗe joyyi e jeetati magasin woni koɓe gudditi toon beele yimɓeɓe mbawa gollade heena jagorɗo mo leydi Mauritanie ko fate banggue cellal ɓalli holliti ujunnaje ɗiɗo e temedde joyyi e capanɗe tato e jeegom woni hanki ƴewdaɓe hen temedere capanɗe joyo e hen temedere e hen ujunere e hen ujunere e temedde joyo e capanɗe nayo e tato mbaɗa ko test jawɗe temedde jeenayyi e capanɗe jeenayyi e tati mbaɗa ko test laboratoire tawani jogui oɗo henna ñawma coronavirus ko temedere capanɗe nayo e joyo neɗɗo temedde ɗiɗo e nogas keeɓi cellal men yimɓe ɗiɗo mbasi hen pittali mumen yogay jayndedi leydi Maroc alakhbar holliti ɗum bindi wonande joom suudu gonnoɗo hoorejo leydi Mauritanie woni Mouhamed Ould Abdelaziz biteɗo takbera joom suudu mum taweteɗo to wuuro wiyetego Buznika ne tawi nder leydi Maroc wujjanama e nder galle mum kene wona 2,7 million taw ko koppreje dirham Maroc ɗum noon gendarme fawi juuɗe mum e ɓen jeeɗiɗo tuumaɓe ɗeɗon gueɗe oɗo saha mo gonɗen oɗo saha jeeɗiɗo tuumaɓe ɗeɗon gueɗe jeeɗiɗo tuumaɓe ɗeɗon gueɗe pawama junggo toon to leydi Maroc sen giwi toon to Maroc paɗen ko toon to leydi Mali kulikora sukaɓe heeɓe moɓodirnoɓe hanki gam hollidde metti mumen duppi ponoje mbaari booli kadi otoji yangara kolliti laabi commune mumen koko boni ha laaɓi laamu ngu fewnani dañino dadiɓe nelaɓe toon ha bedi toon gaz uji kamila kérosène aji ha heewi sukaɓe hewɓe noon nanganoma hen kono hunde gasani subaka hande o sukaɓe hewɓe mbaɗi sitine moɓodiral yeeso commissaire police nanguɗo ɓeɗon sukaɓe kolliti so wona tan laamu ngu no to caɗele mabɓe ɓe ɗaccata koɓe goni e dow mum ko kaldigal hakkude dawriyankoɓe hoorejo jagode leydi Mali woni Chekela Mayga kam e pelle dawriyankoje ko fate banggue laamu sabbundu woni transition de saaha mo gonen lebbi 17 nde kormete no fulɓe mbiyata ha ɓuuɓa lelani keyɗuɗo woni ko hefti oɗo saaha dawriyankoɓe yiddeɓe kamɓene ko sabbundu hankande yontata sabbe ko sabba ko beele kadi wawa wontude laamu goɗɗo jooɗo ɗum jeeyi sababu ɓe nandirani toɓɓe kewɗe no fewi waɗa saaha mo gonen ko fate banggue dawrugol leydi Mali ene ɗeɓi herƴude no fewi to Bamako yiide butel gaz hande ne satti no fewi so gaz ma gasi mbatta ko leeso ma ƴewya ƴulɓe walla ƴewya leɗɗe jeyno sababu ɗum noon ko caggal nde fitinaji mbanno hakkude dognannoɓe otoji leydi Sénégal kam ene wondi e leydi Mali ɗum ko caggal nde camion malinaɓe goto yaɓɓuno yimɓe nayo toon to Kaolack ha mbasen pittali mumen hewɓe Sénégal naɓe kollitino metti mumen ko wona ɗum ko malinaɓe tawete to Diboli kañumen kaɗino otoji Sénégal ɓennude jeyino sababu ha ganda kala ken wiye gaz satti yiide e nder lamorgo leydi Mali attaque musɗo kam waɗi nokku biteɗo yoni noon nde tawi nder commune mo Bouré tawi nder commune mo Boura cercle mo Ansogo kene fotto wonde capanɗe 75 kilométre hakkude mum e Kerol Niger neɗɗo goto wasi en fittanum neɗɗo goto gañima hena jangu wongu musgu wangu ko sokoninkoɓe leydi Mali ɓe faama ɗum ko hanki kikiɗe sanga 17h50 ɗon ɗo ɓe gonno e nder oto mabɓe hakkude boni kame Douanza ko ɗon oto mabɓe yabɓi pittola bomboje ɗiɗo mbasi hen pittali mumena sen giwi toon to leydi Mali paɗen koto Guinée Conakry yidde laamu leydi ndi oɗo saha ko yurnitade caɗele taweteɗe laddeli mum ɓe kolliti laddeli Guinée no mbano yodde sukkude kala no usto ɗum ko caggal feƴƴere e duppude leɗɗe jorɗe kame wadde ƴulɓe kala hojje ɗum jeeyi sababu oɗo saha jagorɗo kalfinaɗo ko fate banggue pétrole kala artriɓe ko fate banggue gaz caggal nde ɓe pewni butelaji gaz jonɗi no fewi ngol woni go leydi Guinée e nder leydi ndi kala ɗo jaaɗa fuɗɗima ñalawma hanki o yeyede butelaji gaz taw komo ganduɗa so tawi komo 12 kilo walla komo 6 kilo ye jarata ko 14 ujunere pawɗo temedde ɗiɗi taw koye koppreje
franc guinéen so tawi komo 12 kilo ne yaha temedere capannayi tati ujunere taw koye koppereje franc guinéen ko ganduɗa ko prix ngo coggu mo laamu leydi Guinée dotti hay goto yawtata ɗon kala jawtuɗon laawol ene yawta e dow muɗɗuma ha joni toon to Guinée keddorɗen caggal Alpha Condé nde wanno jillu mum jillu foftere toon to Istanbul Turki caggal nde o arti o yarino koyɗe makko hecciyanki gam yaade yoga e jagorɗe ƴewde beele ɓenne golla walla gollata gardiɗo galle Cheikhou Touréya holliti kala jagorɗo koma hujjo tan ha leppa nde maafe galle mum watta leppude so leppani kam galle ma ko maafe mum leppata waya tan kono maafe seeɗa ni ala kala ko wonata hen ɗum jeeyi sababu jagorɗo eɓɓo ngalu kañumne hujjima hanki biteɗo Ismaïla o hijjima hanki o holliti ɗeɗo dumunnaji kala wonno koye heblude dossier ji makko gam nottoyade sarɗiyankoɓe to suudu sarɗiji yiɗɓe ara toon ko fati banggue eɓɓo golle ngalu ɗum jeeyi sababu o wonno jamma e ñalawma koye bindol ko fati banggue golle makko kala hawo dañi hen fièvre o wonno ko toon to hôpital ndeke hujja makko ene gasa taw leppi e yeeso gardiɗo galle Cheikhou Touréya walla ala to Côte d'Ivoire o wiyete to Côte d'Ivoire ko animateur goto mo télé radio wiyete ko Yves Mbela kam tigui ɗe saaha taƴana hanki hitande kaso ɗum ko caggal capantate goo nde o nawa toon to yeeso lawol hanki o darima to tribunal mo Abidjan o taƴanama hitande e kaso o fama million ngaji ɗiɗi koppereje franc CFA émission makko yowama balɗe capantati taw ko audiovisuel yowi ɗum kadi o haɗama yillade e nder leydi ndi kala kene photo wonde hitande walla mbiyana duuɓi ɗiɗi o yirlotako e nder leydi ndi kala o yirlotako e leydi ndi kala o haɗa tan koye Abidjan e hoore mum ɗum noon jeeyi sababu hayso yalti kaso hitande o yirlotako e nder leydi ndi kala o haɗa tan koye Abidjan ha timma duuɓi ɗiɗi ɗum jeeyi sababu mum noon ko caggal nde o bismi e yewtere makko goto bannuɗo viol suka debbo soka ha yalti kaso nde o hetti ɗum nde e lewɗeɓi ko weltanade ɗum e mbadi ndi wanno ɗum jeeyi sababu dumbedemo to Côte d'Ivoire yitama toon pétrole brûlable ceer kame gaz nature labɗo ceer hakkude maaje leydi Côte d'Ivoire oɗo saaha mon gonɗena sengi wi toon to Côte d'Ivoire paɗen ko toon to Togo Lomé gila hanki ha hande safroɓe to hôpital général mo Lomé kolliti metti mum no fewi ɗum ko caggal nde ɓe joɗodi e jagorɗo kalfinaɗo ko fate banggue cellal ɓalli leydi ndi ala kala nandiral woni ɗon ɓe kolliti ɓe cafrita tan ko juuɗe mabɓe e peeje mabɓe e konngudi mabɓe kono hay matériel goto ɓe ngala wona leɗɗe wona matériel uji ɗum noon kala caɗele keftiɗe toon haaldete koye docteur eɓe wona laamu ngu haaldete ɗum noon oɗo saaha ɓe erima laamu ngu nde sodata matériel timmuɗo waɗa toon ɗum jeeyi sababu hande to yeeso hôpital ɗo kamɓe kala aɓene daari hay goto fayani e golle mum to Congo Brazzaville yidde yeeyoɓe pharmacie ji e ardiɓe ko ittede yeeyoɓe leɗɗe e booli ha laaɓa ha wiye ceer hayso tawi woni police riwino ɓen yeeyoɓe leɗɗe pharmacie e dow booli ɓenne kadi hande o ngala e booli ɗi kono ɓe kolliti ha hande ɓen kala nde ndiwa nde wonata yontere taw garti ha ɓuura ɗo gonnoɗo ɓe jiiɗi ko laamu ngu ne nanggaranta wonande pharmacie ji ɗi caggal pharmacie ene yoɓa taxe l'état kono noon ɓe jeeyoɓe booli ɓe joɓata hay ndiga ɗum noon jeeyi sababu ɓe kolliti hen mette mabɓe no fewi to France kene fotta wonde 12 million suka hande ƴetti lawol faade école aji gudditi hande hayso tawi woni mborosone toon ma wondu e rentade yoga e nokkuji ɗon ɗo hoorejo leydi mabɓe tawete to Marseille gam yurnitade caɗele gonɗe toon ɗe to New York ko wen peƴƴirde toɓo mawde arina arde hendo yokkuji kewɗi nanni ndiyam magasin uji kewɗi bureau ji kewɗi métro ji kewɗi laabi kewɗi taƴi ya ngara yahota ko ha yimɓe jeetato mbasi hen pittali men ɗum ko caggal ouragan bonɗo tempête mawde ari toon ɗum jiida e Sénégal to Afghanistan 48 heures balɗe ɗiɗi tan woni ko Kabul woni ko laamu Afghanistan yiɗi darnude gouvernement mum ɗum noon jeeyi sababu ñalawma hande fayi janggo kala laamu ngu ɓeydi nden kay kisal e nder laamu ngo kala so tawi woni ha hande gila tan ɓe ƴetti leffol laamu ha hande administration hay goto gollata banque aji kala ko guddi caɗele enen doki e nder leydi ndi kala faggundu ne yatiri caggal no fewi ko wona ɗum ko ɓe goni koye kaldigal hakkude Qatar e Turki ko fate banggue bowal laɗe duwoje Kabul holno jogorte oɗo saaha mo gonɗena musidɓe tedduɓe ɗum ɗo henna wonno kabaruuji garande ene kikiɗe hande o ɗo yeeso alirde ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon
Sar Abdullaahi Saar ketki malaki jam yo jam Allah hiranena